ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to cankona ɓoggela cankona hiraya hombo galayaɓe hamaraɓe beeli nayɗi galayaɓe beeli nayɗi woda bere kon waktu yoni ha to beelila gawdi e nder galle ceerno Abou Diaba Sow mo beelila gawdi ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal teskeɗe oɗo saaha ko wiyete biyeji ɓaleji ene teska kewgol e nder leydi ndi jamma nogas ne jofi nogas e goho sagataɓe tatto nanga nanguira ko fo biye toon to Kermassara to leydi Mauritanie catal tambingala sungoji gendi leydi ndi ɓe kolliti jencuɗi ndi yalti ha laaɓi kono diɗɗal landaji lundo kolliti jaadanen hay loppetɓe erima mitin mawɗo no fewi ñande nogas e joyi nduɗo hen lewru so jomiraɗo haaji to leydi Mali état major général armée leydi ndi holliti e nder communiqué makko wonande keletigi taw ganduɗa ko opération moɓe inniri ɗum caggal nde ɓe mbaɗi ɗum guila tan 7 avril hayti nogas nduɗo hen lewru kene tolno e 160 terroriste woni ceɓɓitiɗo ɓe jeltini ɗum dingiral haare to leydi Guinée catal windere tambingal nguura holliti kene tolno e million bani adama pinowo e nder gendi leydi ndi oɗo saaha ene wuuri heege no feewi kabruji men mala en ha to Burkina Faso Côte d'Ivoire ma en jaaha to Soudan Nigéria kamen joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo ceerno Sarifa Baboy Haydara to cankona ɓoggela gonɗo e ɗannungal mum to leydi France ko sehili mum duttiɗo ceerno Abou Diaba Sow to beelila gawdi ko sehili mum duttiɗo ceerno Oumar Sow to Wodobere ko mawnuma duttiɗo Sarifa Baboya Modi Sow to Wodobere ko ɓiyuma duttiɗo sohna Gedda Diallo to Wodobere ko joom suudu mum duttiɗo kamɓe kala ɓe ndendi aɓe ndendila sunare dendagal Wodobere naɓe dendagal Mauritanie naɓe Sénégal naɓe aɓe gullo ɗumen sehili mabɓe musidɗo mabɓe tedduɗo mabɓe jaltuɗo aduna yalti aduna ko toon to Madina Gounasa Pikina taw ko biyetenoɗo ceerno Modi Penda Sow yalti aduna toon to Madina Gounasa Pikini jogoɗo wirede ñalawma janggo talata o toon to Wodobere weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique gaddugol ceerno Habous Diallo nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannomo aljanna kanko ya dendagal mayɓe julɓe kala yettinɗo hen wullango ko ceerno Abou Diaba Sow to belel gawdi kami musidɗo mum ceerno Sarifa Baboy Haydara mo cankon taweteɗo toon to leydi France musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe jokli windere kawisaji mawɗi kiɗo hen lekki mbiteki gorel teyya e dow meɗen hewɓe yaroɓe gorel te cettima ɗum dañi hen afiyaji mawɗi hay wone ñabbuji goɗɗi ɗi jangtono kay gorel teyya ɓe kolliti ɓe mbi alhamdulillah ɓen joguiɓe dogam cité ko wayno yaroɓe woni ñabbuji goɗɗi kala ɓe kolliti oɗo saaha kamɓe kala ɓe puɗɗima yitude hen koye mabɓe gorel te ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet ala haydara a wulnan ndiyam ma ha wula mbaɗa hen ko jamireɗa aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi ɓandu muma neɗɗo tuƴiɗo ɓandu musoru donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde endam jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah an lelotoɗo ha jamma jenga ɓandu jaaɗa sa ummima donka tinde ɓandu maɗa ngam ƴiƴam wasde dogde ɗaɗi maɗa jokkodire gorel te joni keptina hoore maɗa sa yeehi to site mabɓe internet a waɗi www.gorelte
.com ma jangan hoore maɗa kala ko jangta e gorel te sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel te so tawi gonɗa koto kiidira jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi gonɗa koto guuriki jokkodirta koye sohna Deni Ba mbatta ko 77 571 33 10 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi gonɗa koto Mboura Saydou Ndawa mbatta ko 77 388 21 88 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa +1 34 77 01 56 77 nototoma ko Abouso Kawral Fouta Business +1 yoro mi dañi bela mi hirnana bela yoro mi joftay bela ayo bela yoro mi dañi bela docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mojjomiraɗo rokki sellinde o saha mo gonɗena docteur Djibiso ene andina dendagal bandiraɓe taweteɓe jokli windere kala hande o omo tawe to noksoɗa lamorgo leydi Mauritanie to lamorgo leydi Mauritanie so tawi ari ha to préfecture mo 6e jama goto miro ko olo sa yewti jama o a wiiri jungo manano galle ɗimmo ene ɗon étage guiri ne waɗi ɗon tableau ji ɗiɗi ene winda grande guérisseur international docteur Djibiso ganda yettima docteur Djibiso safriyanke ngana cafrowo ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala kono ne kadi joguiɗo asma ɗojjo duumigo keeceji musoje koyɗe musoje koye musoje donkuɗo ɓesnude caɗele gorago cimmiɗo ha huuɗo bonko ko naati ƴiƴam mum walla ni gonduɗo e rafiji seyɗani kala docteur Djibiso holliti ene jogui leɗɗe bittade bawɗe ittude kala muɗuma docteur Djibiso ene andina dendagal bandiraɓe Sénégal naɓe e ko taari ɗum kala ha tenti to Dakar Kermassar base makko gonɗo toona woni toona ko musidɗo makko ceerno Ly ha hande ne golla kono ne kadi to kiidira base makko gonɗo ɗona ha ɗo henna ene golla sa yiɗi jokkodirde tonggode docteur Djibiso koni henna sifori so tawi ko tonggode makko leydi Mauritanie 00 222 34 83 26 89 walla mbaɗa 00 222 31 27 79 57 walla so tonggode makko leydi Sénégal ene waɗi WhatsApp 00 222 00 221 77 244 92 81 walla tonggode makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp 00 223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe bandiraɓe taweteɓe to Mauritanie docteur Djibiso e jeese moɗona ceerno Djibisi ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djibisi ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hande gandal cafrowo ha sella ceerno Djibisi ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirola wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djibisi ene yawrene worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda muuɗa hirda ko leɗɗe goragu ɗi ƴettata joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djibisi ɗe jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutoriɓe ɗum sappo e tati rafini yalta ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o so tawi a ƴettiɗen leɗɗe sappo e jeenayi rafini yalta ma ha laaɓa
fannu tataɓo o waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wirumani ko famdi kala temedere rafi ene yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji e pirtoji dabaruji ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wone so tawi o yennama ka miskino safroma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen wonduɓe rafiji yiiliɓe ha tampi ne jirli ha tampi jokkodire ceerno Djiby Sy joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone ma ha mbiya yoni so tawi noon ko tawteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu sewo ujugoyoɓe ditte listikar dendagal leyɗele ñamoje franc CFA noon ko temedde nayyi woni 2000 francs kala jiɗɗo wadde listikar noon saɗa yiɗi neldude haalis waɗanede listikar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave e numéro makko Orange Money ko 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal to wuuro wiyetengo Thile Boubacara kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy so tawi koto leydi Sénégal ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yimɓe hebde to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe mum wonde base makko to Nouakchott ne golle ne tawi ɗon miñi ko biyeteɗo Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde nogase ɗiɗi duujal hitande ujunnaje ɗiɗi nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba hoorejo leydi Sénégal subaka hanki ali ɗo o bismima baroɗe teddungal duuɓi sappo e jeeɗiɗi fayles yanoɓe ngel kawguel tonto gendi leydi Algérie ɗum ko caggal ñande aljumande jama ɓe kippodiri e kippo gendi leydi Maroc nden ɓe mbawi folde leydi Maroc ɗiɗi e gotel ko nden ɓe mbawi addude ndiɗo hen kuɓeri wattudi kuɓeji joyya wonande ɓen fettiyankoɓe leydi Sénégal ne gadda ɗum e nder leydi ndi Sénégal kanko mawɗo leydi Sénégal o holliti hen weltare makko mawde no fewi mo ɓeydu darde ɓeto golle beele sukaɓe gona sukaɓe joom en martaba no fewi kala mbawi yaade ma mbaw addude kene ɓamta gendi leydi ndi Sénégal kanko mawɗo leydi ndi o holliti ɗum hanki o e nder nden weltare tawtorede wonande ɓen yaadiɓe e sehilaɓe yiɗɓe kadi football mo gendi leydi Sénégal kame yaadiɓe men kala kono mawɗo leydi ndi kadi o fodaniɓe fodare mawde no fewi ngal dokkal ngal ene tolno e million ngaji sappo kala hen mbarodi e yaadiɓe mumen kala ɓenne kadi kolliti hen weltare men mawde no fewi ma ɓeydu darde fayodinde ha ɓuura koɓe mbaɗi ɓe mbaɗani gendi leydi Sénégal ko to Sénégal keddorɗen kanko mawɗo leydi Sénégal Macky Sall hanki o ƴetti laana makko ndi wawa tonto bowa laɗi diwoje ngal Paul Sédar Senghor ngam yaɓande toon to Lagos leydi Nigéria ngam nottade bismago gorko joom ngalu baɗɗo gollorgal mum e nder leydi ndi Sénégal ko wayno Sima Dangote kono ne kala on Aliko Dangote joom ngalu no fewi jiɗɗo hande hollirde ɓesguji Afrique naɓe kala wonande nokku mo udditi mawɗo no fewi taw kadi ko nokku jeeyowo kuɓɓam ɗam hinde courant ɗum noon hande o tawtorama ɗum mawɗo leydi ndi Sénégal toon to leydi Nigéria to leydi ndi Sénégal keddoɗen yogay jayndeli ɗi leydi France e leydi Sénégal kala jaltini windande mumen ngam hollide mawɗo leydi ndi Sénégal ɗaɓɓiri wasiya wonande gandu kumpitil to banggue droit ha tenti noon to banggue sumgoji taw ko France najo biyeteɗo Guillermo Drago on noon ko keptinaɗo to fannu droit beele wonande kanko mawɗo leydi ndi on wawi jeeyede sumgoji taw koye dawal makko tataɓal walla ala so tawi kay woni
mandama ko gadiɗo ko duuɓi jeeɗiɗi dewɗo hen ko duuɓi joyyi mbiyetemo duuɓi jeeɗiɗo ene jeeya e manda gadiɗo walla ala komo duuɓi joyyi o tan woni gadiɗo oɗo henna woni dewɗo henam woni tan ɗiɗo walla wona tan ko goto on wawi ƴamtude 2024 ko wawi hen wonde kala ko ɗiɗon jayideli garti e kaɗon haala no feewi jamma nogas nduɗo henna lewru ne jogui nogas e goho lewru mai ko nden brigade de la gendarmerie mo Kermassar mbawi fawde juuɗe mumen e sagataɓe tato taw kadi woni gurdam e golle mabɓe ko wadde biyeji ɓaleji lawƴude biyeji wattude ɗum fo biye halanda e haalisa mbatta yeede ɗum beele aldude ɗum noon koko teska milliard uji muɗum e kala saaha ne keewi yitede nder genɗi ndi leydi Sénégal ɗum jeeyi sababu ɓen ɓe mbiya teɓɓe nanguira kene tolno e million ngaji nogas taw kadi ko foof biyeji ɓooli goni hen ɗum teska oɗo saaha hewɓe ne kutora ɗum ha tenti noon e leeɗe ɓurɗe woɗɗude ko wayno baliyeji ɗi Dakar yaadiɓe parti Pastef mo Ousmane Sonko e rima darde timmude e moɓodiral timmugal beele ne ɗaccite walande ɓen jagge mawɗe yaadiɓe Pastef jaggaɓe ko wayno Bassirou Diomaye Faye ko wayno Fadilou Keita e ko nandi hen kala yiddeɓe ko moɓodiral timmugal wonande toñangueji batteɗi e Ousmane Sonko e yaadi mum beele ne darto ɗum woni darde nde ɓe eri candidature APR mo Macky Sall wonande fedde maire uji taw ko ardiɓe woni commune aji taw ko sukaɓe kene tolno e 150 e gardugol Alhaji Ba on woni coordinateur mabɓe ɓe kolliti e nder jonde mabɓe oɗo sa alamoɓe jii ene fota wonde mbir mo 2024 so wona mawɗo leydi ndi Sénégal hono Macky Sall gartaten koye étudiaji wonande étudiaji yaadiɓe landa Pastef kamɓene ɓe erima hofgo juuɗe e nder université ji kala lycée ji collège aji kono ne kadi école première kala hande o kamɓe kala nde ɓe kofata juuɗe mabɓe gam hollide ɓe mette mabɓe wonande kala saaha beelol Ousmane Sonko ko ownete ko e ko wona ɗum ko kadi ɓe nangaɓe nde ɗaccitte ko ɓuuri yawde kolliti hande jangde wodata ɗum woni koɓe eri e nder nokkuji ɗi kala jeheten ko toon to Goudiri ne tawi nder région mo Tamba wuuro wiyetengo Kusana toonne kadi ko tana musɗo waɗi toon jeeyi sababu on tana noon ko téléphone ko kewɗen haalde kala saaha fuyde téléphone walla wattude haqqille téléphone ha dakkiram bonɗam ko hunde hewde ganje neɗɗo no feewi ɗum jeeyi sababu Ramata Ba yaltini hoore mum oɗo hen aduna ɗum ko caggal duuɓi 15 dewgal ngal dewgal wo dañi mum sukaɓe tato kanko e joom galle makko biteɗo Yiro caggal wo heeɓi noddandu on gorko noon wo hiri nduɗon noddandu e oɗon téléphone ɓe ndewdiri hen noon haala conmami cottumami ha jammari ɗam kiram noon ngabbi kanko gorko noon nden wo mettini no fewi wo yalti suudu ndu o fayi bo wala o yalti galle o woni toon dumunna juɗɗo nden wo arti wo naati suudu ndu o tawani ɗon joom suudu makko kono tawi ɗon nanko sukaɓeɓe caggal noon wo yalti o namdi yimɓe galle mabɓe kono kadi ɓen kolliti ganda to woni nden wonoddi sehilaɓe makko ɓe jalti wallude mo yiilade aɓe jiiloyo haɓe pote neɗɗo ene welta e lekki dekeyo ko on gonnoɗo joom suudu makko musaɗo nden takkere nde ɓe jiiɗi fabade on taw yalti aduna ɓen gendarme aɓe ƴeeɓe to Goudiri kamɓe médecin e yaadi mum kala gari ha jiime ɓandu ndu nawa toon to morgamo Goudiri loskoji ne jokke oɗon fanno keddotoɗen koye leydi Sénégal sarɗiyankoɓe ɗiɗo ɓe pire woni Massata Samba kamɓe Mamadou Nia ɓen ɗiɗo nangganoɓe ko fate piggal ngal ɓe piino sarɗiyanke biyeteɗo Aminata Ndiaye ñiibi mo ganduɗa ko debbo cowiɗo toon to suuɗ sarɗiji ndu leydi Sénégal caggal nde ɓe ñawano 2 janvier ɓe lelo lebbi 6 ferme e kaso million-ngaji 5 amande caggal no ɓe ɗaɓɓirino walande ñaawo wonde accitta ɓe dow sarɗi subaka hande o ɗum salanama ha laaɓi jeheten ko toon to Madina Gounass wuuro teddungo hewɓe ɓundunkoɓe mbaɗi jilu men toon to wuuro teddungo Madina Gounass gam juuroyade ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba ko wona ɗum ko kadi ɓe jeehi ha toon to Daka Madina Gounass e yamirore khalifa o kamɓe noon ɓe jeehi koye sete timmuɗo koɓe 160 e capanɗe jeeɗiɗo debbo yaaɓe toon juuroyade
e otoji kewɗi no fewi ɓe jeehi koye otoji nogas ne hen bis goto mawɗo ma en ketto hen musidɗo men Amadou Samba Lo. ziyara rewɓe ɓundunkoɓe goɗo wadde kala hitande ɗo e nder ruttudungo Madina Gounass. ziyara o yuɓɓinama e oɗo alerte nogas go lewru duujal hitande ujunaje ɗiɗi e nogas ɗo e ruttudungo Madina Gounass. e gardugol ceerno Dahiru Diallo ɗon ɗo ayni maddi ɓondu. dennagal rewɓe kala gaari gargol moƴƴol non men ketto goto e mabɓe goto eɓen ardiɓe golle ɗe hono biyeteɗo Mamadou Ndiaye to Fete Ñebbe. ziyara ɓesgu rewɓe ɓundunkoɓe ka fotomo Allah wonen ari en tawe ɗo e Madina Gounass. ardugol ceerno men ceerno Dahiru Diallo ko aynimade ko hanki nogas go'o lewru joyɓuru hitande ujunaje nogas e tati dawa aynimade ñallata wuuro Tamba hiiri takkusano juuloya to Daka mo Madina Gounass woni Daka to worɓe gonata lunde alliyankoɓe to on sa aɗan futuro o julta ɗo e Madina Gounass eɗen tawe ɗo joni e Madina Gounass ko ɗo so waktuji 11 jonti nden ndendeten ndendinen dendagal haadijuji gadduɗen so waktu tisbar o yoni jehen to galle ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba to kanko yaha o juula tisbar o so arti o tawɗo ɓesgu rewɓe o salamodira mabɓe o duɓodira mabɓe on saaha otoji ɗi ƴettete kirde. dendagal rewɓe kala wonni weltare mawde so ceerno yamirdeɓe yooɓe jetto nokku Daka o gam durade nokku o ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu o diine ma. Amadou Samba Lo ko duwa ton ko kala en mbi allahuma amina ya rabbi ya rabbal alamina e ballal musidɗo men Mamadou Ndiaye mo Fete Ñebbe kame sohna Mariam a Diallo sen giwi to Madina Gounass jeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe hol kabruji garanden kikiɗe hande o to Ziguinchor ko taari ɗum kala. assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennagal hettoɓe weltare TV. kabruji garanɗen ɗe jeheten ko to e département Sédhiou holko kewi toon fodde ujunere e temedde élève ina wayno ɓe ngala kayitaji juddu. ina wayno joni noon nde ɓe ngala kayitaji juddu joni noon inspecteur mabɓe holi oɗo Oumar Diagne o holliti goto mabɓe fof ma o ƴewan ɗum kayit juddu ɓe mbawa wadde examen certificat hikka. ɗum ɗo noon ko sagginade holɗum jiknaɓe ɓe. o holliti kadi kanko oɗo Oumar Diagne ina wayno o waɗani kadi almuɓe janggoɓe toon ɓe fodde ujunere e temedde jeegom almudu. ina wayno kamene ngalano holɗum kayitaji juddu goto fof o dañani ɗum kayit juddu kanko oɗo Oumar Diagne. ɗum noon o holliti kala jibinɗo yo waɗ feere waɗa déclaré ɓiyum gila nannani école sabu so ronki ɗum so tawi daranaka ina wayno so yonti wadde examen waɗata examen. so ɗum mima ɗon jeyeten ko to e sibikoro dey holko woni toon ina wayno ko sarifaɓe goni ɗon gardogol khalifa mabɓe Moulaye Sidi Haydara. kamɓe sibikoro naɓe noon ɓe kolliti caɗele mabɓe holɗum eɓe jogui ɓe ngala dispensaire goo ɓe ngala lawol peygol ɓe ngala ndiyam ɓe ngala kuura. omo andina yimɓe ɓe noon o duwanima Macky Sall yo Allah hokku ɗum no jogori e laamu ngu ha gayna e jaam danca manda goɗɗo. kono noon omo ewni président de la république yo waw yeccitadeɓe haaɓe mbawa kamɓene dañde koɓe mbawi oto soɗe ƴetti ɗum wawa yettade guure mabɓe. ina wayno kadi ɓe daña ndiyam ɓe daña kuura ɗum woni koɓe kolliti e gammu mabɓe hanki o. so tawi en ummima ɗon jehen to e pallol dande maayo holko kewi to e Mbahe ina wayno e gardugol Mamadou Suko Wele o holliti en ceerno Yahya Dia ina wayno ɓi ceerno Ɗahiro waɗanama toon waɗi toon conférence mawɗo ha feere jaam. o noddi ko jaam e leydi Mauritanie jaam e leydi Sénégal ɗum ɗo o noddi. ina wayno kamɓe mbahinaɓe fof kanko woni almami ɗon almami ratib o noddiɓe kamɓe fof e jaam e cellal mbottanaɓe tawtorama mbañ ñaabina feerayla ha yettanma bagodin. kanko oɗo ceerno Yahya Dia e conférence makko o holliti noon weltare makko e dennagal jeunesse kamɓe mbahi fof e dennagal mawɓe rewɓe e worɓe kamɓe fof ko caggal makko ɓe keedi hande. ɗum noon weltare TV musidmon Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkondirde Sar Abdoulahi Saar yo Allah ko walde jaam. Amadou Ishaga Kebe ko ndu wiɗa ko en mbi allahuma amina ya rabbi. Ziguinchor waɗɗani gambi wonno koye sumgoji taw kadi ko sumgoji mairie ji woni local jencude ndi yalti ha laaɓi. ma en ketto hen musidɗo men koddanene Abouba
assalamu aleykum wa rahmatullah. isi wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatu hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare tv ko ɓuri tengtude kabaruji men ɗo e nder leydi men Gambie. eɗen gandi wonno koye sungoji maire e ñalawma aseɗo joofi noon e ñalawma dimanche one wayno jencude ndi AIC independent electoral commission toppitiɗɓe ko fati e sungoji kolliri tan de joɗorde jeetati ene wayno hen nayyi ko landa laamiɗo président Adama Barrow mo NPP National People Party ƴetti ɗum. En kadi joɗorde nayyi ko landa lundiyanko UDP woni United Democratic Party. ene wayno noon tan de sa ƴetti ko 9,000 ujunere neɗɗo windino heeɓi wodde hen noon ko 4,000 ujunere neɗɗo koko fawi. landa lundiyanko heeɓi wotandeɓe e nder 100 kala 54 e piccal. landa laamiɗo noon NPP ene wayno e heeɓi wotandeɓe e 56 piccal e nder 100 kala. kono noon paamen ɗo e wuuro lamorgo ngo woni Banjul ɗon de gañi ɗon ko landa lundiyanko biteɗo Rohi Malick Lo tawno foɗodirano e Ibou Faye. nonne kadi no Serekunda maire sortant gonnoɗo biteɗo Talib Ahmed Ben Soudan e foɗodirano e Bakary Badji mo ganduɗa ko NPP mo président Adama Barrow darno ɗum. ɗonne kadi ko kamɓe tigui landa lundiyanko kamɓe pooli ɗum to West Coast region Birkamane ko noon. ene wayno ko landa lundiyanko fooli ɗum. ɗi nokkuji tati noon ko nokkuji baɗɗi fayde no fewi, hewɓe yimɓe waɗɓe électoral no fewi tene kadi ko ɗon tigui hoorejo leydi yaadi mum fof pawno guite muɗumen kono ɓe perti premier capital et deuxiéme et troisiéme kala. ene wayno noon hewɓe kolliri beele ɗum ɗo wona signal porɗo e président Adama Barrow ɓeydo kadi wakkilare mum no fewi e nder leydi ndi e golle ɗe tigui rigui beele tan so hitande ujunaji 2026 yonti ko fati e banggue sumgoji beele tigui rigui mo wawa heptude hakkillaji yimɓeɓe. kono hankkide ko célébration mawɗo woni weltare landa United Democratic Party kala to tunuɗa e nder leydi ndiya toon to siège mabɓe woni pipeline kamɓe fof ɓe mbaɗi ooli mabɓe mbawi hawrude toon gam hollirde weltare mabɓe e ndiɗo gañaari ɗiɗo sungoji. ko demen Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV jokkodirannomon ɗo e Serekunda. kono nene Abouba to Serekunda leydi Gambia sen giwi toon paɗen koto leydi Mauritanie to Mauritanie caggal sungoji juɓɓinoɗi ñande 13 nduɗo hen lewru jencuɗi ɗi ko hanki yalti ha laaɓi rokkiri ɗum ko goomu tambiɓe juɓɓudi ɗeɗon golle ko fati banggue sumgoji leydi catal biyetengal sine e gardogola daha woldo Abdel Jalil e yaddi mum kala ɓe kolliti landa laamu ka ari yeeso ɗo pucci dogata ɓe dañi dibiteji 80 sarɗi yanke landa tawassula dañi tan ko sardiyankoɓe jeenayo landa alliance dañi ko jeegomo sawaba dañi ko joyo ko noon yaari nayo tato gotel. ɗum nana wonande landaji lundo kolliti kañumen de ɗum ɗo hen pamani ɗum hay seeɗa ndeɗo hen limore no wayni kala ko wona ɗum kono nder conférence mo yuɓɓini ɗum Biram Da Abeydi wo holliti ɗum ɗo hen ko guyka mawka no fewi hono kaɗo hen guyka ne wawi addude fitina nder leydi walla ni adda wasde ɗoftare nder leydi ko wona ɗum ko noon yogay partiji landaji lundo kañumenne kolliti moɓodiral wadde mitin mawɗo no fewi. on mitin noon ɓe cuuɓi ko 25 lewru mai gam yidde yuɓɓinde ɗum e hollirde ɗo hen sumgoji de ɓe nori ñande 13 taw kanne tijja dawal ɗimmal 27 wona set paɗo ala kala ko ɓe jonni hen ndiɗo hen jencude haydara ko wona ɗum ko noon kanko da wol Abdel Jalil gardiɗo cetal sini wo holliti wonande ɗiɗo hen sumgoji ha tenti jencude ndi kala rewi lawol teni kala kala ɗo perguitte goni hen gueɗe ɗe kala juɓɓinama e dow mbadi dejere teere ala kala ɗo waɗi fitinaji no yaltiri ni ko noon tigui ɓiɓɓe gendini cuɓori ala kala ko tuppa hen walla ni wujja hen goɗɗum haydara jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie kame gouvernement mo leydi Mauritanie ɓe kolliti e nder ɓattake moɓe jaltini république islamique de Mauritanie yonnani hay seeɗa ko fati banggue porminaɗa woni yakidade jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingolla mo leydi Israila on biyeteɗo Itmara jillu mum e nder sara takko juma mo Al Aqsa haadi fitinaji mawɗi no fewi addi kadi caɗele mawɗe no fewi ɓe kolliti ɗeɗo henna gueɗe ko gueɗe poɗɗe wasde yonnede nde tawno ɗum ɗo henna ene jeeya e gueɗe biyeteɗe addude provocation hakkude leydi Israila
kame Falasɗina ha gueɗeɗe kadi larñitto hen Mauritanie tawtorama balɗe 5 jonde wattude capanɗe jeeneɗire lawol ɗum noon ko jonde yuɓɓini ɗuma ko catal tambingal cellal ɓalli windere to banggue jawdi e to banggue daabeje kala jagorɗo gaynaka mo leydi Mauritanie tawtorama gam Mauritanie oɗo saaha en jeeya e leyɗele ɓurɗe ƴellitade to banggue gaynaka kono kadi ha cellal daabeji men ɓuura yarude yeeso rewɓe jaydiyankoɓe ɓe leydi Mauritanie juɓɓini jonde nden jonde ko hanki yuɓɓina to Nouadhibou Dande Maayo taw kadi koye catal UNESCO ngal catal kamɓe rewɓe ɓe ene wondi kadi e joɗaniɗo jagoɗo rewɓe kamɓe sukaɓe yiddeɓe toɓɓere ko hirjinde yimɓe rentade leptude rewɓe ha tendi to banggue viol batteɗo rewɓe kamɓe sukaɓe rewɓe kala yewtorade doolam doolago faade rewɓe ha e gueɗe mumen kala ɗum woni toɓɓere ndeɓe gummini gam hirjinde jertinde ɗaɓinare wonande nden kay kisal faade e rewɓe gatten koye jagoɗo transformation numérique jagoɗo mo leydi Mauritanie woni Wuldu Ahmed baɗɗo jillu mum toon to capital malgas to nokku biyeteɗo Antananarivo jillu makko toon gam hollirdemo toon nden jonde yuɓɓinan tan ko fate banggue internet kamen nden ko mum e ƴellide ɗuma e nder leyɗele o holliti ɗo hen hitande ujunaji ɗe capan tati Mauritanie heeɓi gam ƴellide kala kene wiye internet e faggudu mum kala e nder leydi ndi kala ɓiɗɗo murtanaji ɗo wawi heɓde tawne heeɓa ciggam timmuɗam taw alda e caɗele woni connexion internet timmuɗo no feewi Mauritanie tawtorama kawguel Afrique to banggue hiisa wala woni mathématique juɓɓinanguel yuɓɓina noon ko toon to lamorgo Rwanda woni Kigali kene foto wonde tato rewɓe e tato worɓe kamɓe kala soɓe neddi koɓe jeegomo murtanaɓe tawtorade hanki ɓe dañi médaille uji jeegom to banggue mathématique woni hiiso wala nden guel kawguel fuɗɗi ko gila 13 lewru mai ha ñalawma hande no gasi ɗiɗi gasata toon to leydi Rwanda to leydi Mauritanie keddoɗen to Zouayrata subaka hande o ko camion sapeur pompier féri cukalel gotel ngel noon haade ambulance arande ngel taw ngel wasi fittanu maggel on camion sapeur pompier jahannoɗo e leegal wi jayinde Sahara Média taw won cum wanno toon ñippoya omo doga dogdu ɓurtuno no fewi ɗon o yeɓɓi ngel cukalel wo daasi ɗuma ko juuti seeɗa kono kadi ambulance arde taw ngel ruttima jooma guel tana goɗɗo baɗɗo ko toon to Rosso subaka hande o ko debbo adda to suudu safara ndu Rosso kanko on debbo mo duuɓi 40 kono ne teska omo jogui rafi to banggue haqqille seeɗa wonɗo safarno ɗe dumunnaji kala o jaɓano addude leɗɗe makko mataw rafi o irte makko o yiiɗi wartade bartugol ngol fewani o gañi gañande bonde no fewi hoore nde o yetti suudu safara ndu Rosso ñalawma hande o ko ɗon o wasi fittanu makko kono kadi dadiɓe taweteɓe to Rosso gudditi hen losko yañgo no fewi gam ƴewde holko jeeyi sababu oɗo hen dallila rewɓe taweteɓe e wuuro wiyetego wuuro wiyetego Mbidiyay wuuro wiyetego Mbiddiya Sakho won wiyoɓe ɗuma Gorlake taweteɓe toon kene wona 7 kilométre hakkude mum e Nouakchott ene tawi nder guiɗi maka 150 debbo dariɗo to banggue sardiŋaji guilay salata ciboulette gueɗe tomate kanje gueɗe batteɗe barme safo mum lijumaji mum kala ɗum woni koɓe ndemata gam yidde riwtude yooro e caɗele e safnude barmeji ɗi kala saaha ɗum noon ɓe kolliti koye ballal catal paam ene wallitaɓe kala saaha ken tolno joni e duuɓi 40 ko ɓami wadde sardiŋaji aɓe jii hen nafoore mawde kono ɗo saaha teskede wonande ñaamo won ne tampini ɓe no fewi ɓe erima so tawi kay produit ji en mbawi heɓede gam walludeɓe haade ɗo hen gueɗe ɓuura wawde ƴellitade sen gewi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali état majeur général armée gendi leydi ndi e nder communiqué mo yaltini wonande opération moɓe mbaɗi taw koɓe nidi ɗum ko kele tigui kame Mali ko ɓe kolliti tugganma 7 avril mayno ndu ha nogas nduɗo hen lewru wonande loydo goɓe mbaɗe nder leydi ndi e diwanuji ceetude fewi ko wayno Mouradia Nara kame nokkuji goɗɗi kala ɓe jaltini dingiral haare kene tolno e 160
ceɓɓitiɗo ko mbiyata terrorisme taw ko jogitiɓe armeji ne mbiya ko jihadi pellata o holliti ɓe nangi ken tolno 52 taw koye ɓen wiyeɓe ko jihadi pellata ko wona ɗum ko kadi kene tolnoy konin koɓe jeenayi ɓe hinde fama mbasi hen pittali mumen kene tolnoy otoji jeenayi ɓe tetti ɗumen 4jeetati moto ɓe tetti ɗumen gawri maaro e fetilaji kaɓirɗe kewɗe ɓe tetti ɗumen to leydi Mali galle Kuluba wonande hoorejo leydi ndi colonel Assimi Goïta e tawtorede hoorejo jagorɗo gendi leydi ndi woni Chokela Kogala Mayiga ene wonde gardiɗo suudu sarɗoyeji woni laamu hakkundew CNT woni colonel Malik Diaw e yaadi men kala tawtoram ngam kollirgol kartal leydi Mali bertidi mum no taƴira o saaha mo gonɗen taw kadi kanko colonel Assimi Goïta o holliti hen weltare makko mawde no fewi to banggue région ngaji leydi Mali oɗo saaha yettima 19 région mo leydi Mali ko wona ɗum ko kene wona 159 cercle woni ko tawete hande o e nder leydi Mali 494 arrondissement woni ko tawete hen 715 commune ujunnaje 10 e 6 wuro beele ko gure mawɗe walla ko tokose e leeɗe ko ay wonde kala ko noon ɓeto golle ngo addiri hoorejo leydi Comore woni Azali Assoumani mawat jillu mum to Bamako lamorgo leydi Mali kanko woni hoorejo leydi Comore kono kadi kanko woni gardiɗo hande o Union africaine o lomti ko hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ma won jillu makko to leydi Mali ngun jillu noon koye lewru fandu woni juin kono noon daɗo andaka taw kono koko adi kam sumgoji référendum baɗoji toon 17 lewru juin fandu ndu ɗum noon ko yiddemo yurnitade référendum o no yarata ko wona ɗum ko kadi dogdemo koyɗe jaam hakkunde Mali kame Union africaine o haɗata ɗon tan nonne kadi hakkunde Mali kame Union africaine hakkunde Guinée Conakry kame Burkina Faso e Union africaine ɓayde kanko hande woni président Union africaine no jaam artirta hakkunde Union africaine kame ɗeɗo hen leyɗele taw kadi ɗowata ɗum ko ɓen koñinkoɓe dirguinnoɓe laamuji e dow mbadi kuddata catal heblo koñinkoɓe leydi Mali taw kadi heblata ɗum ko ɓen catal Europe naɓe ñiiɓingal e nder leydi Mali toon to Kulikoro gila tan 2013 woni hitande ujunnaje 13 ɓe taggi bagage mabɓe gila alkamisa e wiide yogay jandeli leydi Mali kono kadi kamɓe ngal catal ɓe kolliti ɓe cuwa yaltu leydi Mali taw kene tolno e ujunnaje 9 koninke woni koɓe kebli toon sengiwi to leydi Mali koto Guinée Conakry cimtol windere catal tambingal nden ko nguura ɓe kolliti e nder binditagol ngol ɓe binditi kene tolno e million pawɗo taw ganduɗa ko finoɓe nder gendi leydi Guinée oɗo saaha ne goni heege manggue no feewi ɗum noon oɗo saaha caɗele nguura e balle kala ngam yurnitade ɗen caɗele hakkude mabɓe jagorɗo tambiɗo oɗon fannu to Burkina Faso kene fota wonde balɗe bandum e lebbi kala ene yiiletono ɓen yaltinannoɓe message ojoji ha e message bindol kala ene ero hen fitinaji ne ero hen duppugol pale taw ganduɗa ko moga naɓa taw ganduɗa ko roi lamɗo ɓen wiyeteɓe wonande moosi en moosinkoɓe lamɗo mumen aɓe noddano en yo galle on duppe yo laamu on bonne gueɗe goɗɗe kala caggal mum noon renseignement généraux ji kamɓe ɓen ƴettoɓe pele ko wayno ñukkidade ene ƴeew hol foti ɓe wadde ɗen gueɗe kala ha mbawi wadde teɓ e jeegomo ɓen waɗanoɓe ɗen gueɗe wi procureur yoda holliti wonande ɓe naggam oɗo saha kamɓe kala ɓe mbaɗama garde à vue to leydi Burkina Faso keddotoɗen gouvernement mo leydi Burkina Faso ene hollirno erago ne yiilo kene tolno e 350 million ko preje dollar ngam ƴellidde ndema e nder leydi ndi ngam teskede kene tolno e million ngaji jonɗiɗi bani adama e nder wuro ngo 2023-2024 so tawi paabaka paaɓira ndema ene gasa ma heege mangge yillo leydi ndi kanko wona Denis Wodrago jagoɗo ndema leydi o holliti oɗo saaha ɓe dañi 145 million ko preje dollar ko heddi ko hewata kono yiddeɓe ko ƴellidde ndema
kame faggundo leydi faso sengi wi to Burkina Faso koto Côte d'Ivoire police fawi juuɗe mum e capantato neɗɗo iwnoɓe toon to leydi Mali hen sappo ko minoren hakkude jaro duuɓi sappo e tati duuɓi sappo e jeegom ɓe gonno koye camion goto ɓe nanga ko sara wi wuuro wiyetengo bada noon waɗɗani ji koddugu ɓe nanga ko ɓe paano koto wuuro wiyetengo kange fafo to noon ko gese ndemete toon ɗen gese sukaɓe hewɓe kewko ittede sikka so nawi toon ne golline taw kadi jinna men ne jooɓe kono kadi hen nayo mbiyama teb taw ko jeyɓe sababu garangal ɓen sukaɓe caggal leydi Côte d'Ivoire koko haaɗi gollinde suka taw kadi joɗorde muma koye jangde walla koye janguinede meccal beele janggo wawa jogade gurdam muɗuma lora bagbo kami sal belegude jeeyetake sumgoji local et régional tijjaɗi 2 septembre paaɗo ɗo nder ndeɗo hen hittande jeyi sababu noon kanko lora bagbo ko inde makko ittede liste électorale ɗum ko guila hitande ujunnaje nogas woni 2020 ene gasa taw ko caggal cogdinde o sokono toon to cour pénal international woni CPI ha faynma kadi e nder leydi makko woni tribunal leydi makko ndeke yo gardiɗo PPACI ya tawne jogori jeede ɗiɗon sumgoji kanko noon lora bagbo hay commentaire goto o yaltinani kono gaddiɗo cetal CIE woni cetal tambigal sumgoji holliti wona kanko waɗi ɗum kono ko hunde nde o tawi ɗon walda caɗele lora bagbo kono lora bagbo nde jogdi caɗele e ñawore leydi muɗuma to Soudan général uji ɗiɗi haɓoɓe toon woni général Abdel Fattah al Burhan kame nando muɗuma woni Hamdan ɗiɗo kay ɓen fellodiroɓe bombodiroɓe ñande kala sifande hanki dañama toon to Jidda leydi Arabie Saoudite ballal waksin toon kora ɗum kono nden sifande koyeɓe dartin fetilaji ɗi e bomboje ɗe e jeyge nge ken tolno e yontere ha peeji goɗɗe dañe ɓe jaaɓi ɗum kono nden sifande ko hanki waɗa kono jiƴƴingol armé ko hande kono teskama jamma hanki o to Khartoum piyanɗe gulɗe jeew ɗojji toon to Nigéria état mo plateau caggal pelɓodiral bongal musgal bangal toon hakkude remoɓe kame aynaɓe jeeyi sababu ha yimɓe temedere mbasi pittali mumen oɗo saaha kene tolno e capanɗe jeetato e jeeyo neɗɗo ne tawe e nder hôpitaux ngam yiilade cellal ɓalli mumena to joolam jaɓeri jeheten ko toon to Liban hanki o Hizbullah ko fedde Hassan Nasrallah e gardugol muɗuma ɓe kolliri hanki sembeji maɓɓe woni arméji maɓɓe kala ɓe kolliti e tawtorede jaydiyankoɓe occidentaux ji kame jaydiyankoɓe tawiteɓe toon kala ngam hollirde hande sembe moɓe jogui aɓe keeɓi ngam huccodirde Israël so tawi kay Israël natti ɗoftade sifande jaam nadiral nden hitande woni 2006 caggal ɓe kuccodirno haare bonde no feewi équateur non kadi équateur toon kadi ko worɓe joguitiɓe arméji jane wuuro wiyetengo manta ñitta noon ko wuuro tawetego nder leydi ndi e nder restaurant goto toon ɓe gayni kure kikiɗe hanke o ɓe jooɓi pittali jeegomo arnoɓe ñamde kono loskoji ne jokki en andaka holɓe waɗɓe ngal ɗo henna baɗal to mayet ko illa tawiteɗo zila hande o fini toon ko caɗele mawɗe no feewi ɓen miskineɓe wasɓe hoɗɓe nokkuji tawayno bido villa ha tenti noon noko mbiyata tulude hande legal ngal heeɓi yamirore gon wuuro yo heele ha laaɓa kono kadi finoɓe toon kolliti mettu men mawɗe no feewi ngalaɗo koɗi tene kadi gandani holto mbaɗata bagasuji men gam teskede wonande tulde tawetegal bidon villa ɓuuri hodde toon ko bandiji mawɗi no feewi waɗoɓe jenguji e posnoɓe wuuro ngo no feewi ha tente Mayotte sifti noon waɗa dumuna kala ko koñinkoɓe leydi France nawa toon gam addude jaam beele ɗen leeɗe bonɗe kele jaam arta toon ɓe natta ñokade ɗen leeɗe bandiji guitte ha laaɓa taw kadi on opération waɗi ɗum ko opération mbiyata Wambosa ko on ardi oɗon opération hande hewɓe nayeɓe kollirama ngala hayɗo koɗi Emmanuel Macron horeji leydi France caggal nde iwi hanki G7 jonde to Japon woni Sima tawama toon to Mongolie ngol woni goo lamɗo leydi France yaade leydi mbitendi Mongolie ne tawi hakkude leydi Russie kame leydi Chine ko ɗon ndi ɓitti holliti nayimo toon ko teskede ɓe juɓɓini sumgoji
ɗi ndewi lawol ne teska hande mongoli ne woni e démocratie ɗum jeeyi sababu yidde jolnude toon jungo mum a gendi leydi France to Ukraine wonande yaadiɓe ɓen ɓe wagnere ɓe kolliri wonande ɓe tetti Bahmout hande one tawe juuɗe mabɓe hanki ɓe kolliri natal mabɓe ɓe jogui ararayoji hayso tawi woni lamɗo leydi Ukraine yeddi wi Bahmout yanani kamɓene ɓe kolliti Bahmout kay hande jooɗi ɗon ko leydi Russie ɓe kefti ha laaɓi nogasi joyi ndu lewru maɓe gandin aduna kala ko laamu mabɓe a doggata ɗon 3 plastinnajo hanki jamma warama taw kadi wari ɗum ko koninkoɓe leydi Israila ko wari ɗum koko leydi koninkoɓe leydi Israila ɓe mbara koye kan réfugié ji nokku biyeteɗo fattu nokku biyeteɗo baltu kamɓe noon koɓe fatta hanaɓe plastinaɓe fatta koye ngal catal ɓe jiiya ko kan réfugié ji mo baltu ene tawe e Naples si Jordanie ko hanki jamma ɓe mbaratona musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garande en kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiron en